birama ko biyoma ari ko jimi ko arnan ko nanni ko artin ko tinni ko dae ko nanni ko ana wana gido hande kanyo jango ankam de lamba hanki o welite se daw jamanu non ambara hade mana na jabara won angam ko a fini hay jam wala wiyani mi rokkima kaccitari ma a haccitaki aɗa ne jooɗi tan en kan aɗa nattini dande tan no hende ni ko wat jam wonema ko rongo dan dum mawdu wona ko dana ko alhamdulillah marum fofti foftere gera ko non yalla jaru mi hatta ko wadira ko pondon wadde fon badi non mi sikira ni de sikru be ñoom yaade ta ko non tan yalla haji muñire alay sagol ko kay welande ko non haydara kono ɗon wadde fon mbaɗi woni allah waddi wona kam ko ɗan ko mawɗum kam ko mawɗum yettere allah giɗo kam ay wona yi ɗo jooɗi ɗo gila subbum subaka faade hannde ko ɗo o jooɗi yeeso nani ñiɓini tan mi tumukala hen sa o horsi almeda waɗi hen tan reɓa somi haalde makko jaabata mi rokki mo kaccitari makko o jaɓani haccitari anda ko woni anda holko muusi yo jirde e makko ƴewa taw mo haalni ko muusi rendi ala fof ko muusa ko muusi mo ɗum heɓɓi mara kay wona ɗum ɗon muusi mo ko ɗum tan kay jeewo galle aɗa ɗum ɗon goto ɗami moƴƴu ka yahen no sa heɓi ɗum bara mi ƴeewo ɗon tan muusa ko kam mo neɗɗo yahat tan koye hoddiroy jamraji silla jam waɗi leyayi eyyi min kam a ɓurami lammu tekke wandi hufurma ɗum kom silla saɗa haalde a jaboto a ɓurani yimɓe lammu tekke ko muksma ko ko ɗum heeɓi min ko heeɓi waalo ko ɗum yeehi jeeri komi giɗo ma somoɗa haalde ma jabomi ɓiɗɗo woni allah haajire makko ni tan allah haajire makko bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe soyne yiɗe ko comcol kala jiɗɗo soynede yiɗe yo yetto magasin Diawadja Tissu. Diawadja Tissu tawete ko ɗon ɗo Thiaroye Tally Diallo dendangal bagiji joɗɗi ene tawe ɗon mbasin riche jesner original brodé mariguey cuub mali soie vax tunjar voile unique voile fleurette waniraɓe rewɓe jettude worɓe hoɗo kette hen caggal fila fil super champ magasin Diawadja Tissu ɗon ɗo Thiaroye Tally Diallo sara croisement Tally Diallo oɗon mbawi jokkodirde Diawadja Tissu e 70 609 85 46 77 499 55 33 897 53 41 bandiraɓe ndagoɗe seeɗa jettoɗon jiiron guita mon Diawadja Tissu tawete ko ɗon ɗo Thiaroye Tally Diallo cielagal men wona hande fuɗɗi ko gila hanki taw hande arani ɗum noon sokoto haalde ma jaɓrum te koye galle ma jippimi silla a wawa noon a wawa min noon a ɓurami lammu tekke a ɓurami lammu ɗum wurni
Hasan. Alhamdulillah. Den. Eden. Yow aɗa moƴƴi yimɓe a simtumi an selam woppa mi deeƴa an hammadal kanal ngal morma ɓonnuma no ɓuurani mere tan kemin tampi hen ko fof kemin kaali hen ko fof eko mbaɗmi hen ko fof min ɗeɗo gacce tottata kam sinnini min sinno a darnino hoorema ni a fiyama womre a dartima a natudama ni mi anda tigui ka gorko changement ala hen kono ni tan mabɓoɗa e leydi mbiya leydi moɗomi eɓoni onon ɗiɗo fof kon gotum kono haaɗoɗo pino oɗo ñantoɗo garayam Den dafa ɗum wona ñandugol ni mor mbimami go tuba wutte mor mbimami an wona neɗɗo wona bandum dimagu dogani ma den da heɗor kam min mi heɗakima an mi heɗotakoma an saabu ɗemgal magol ko laalo tan woni hen anani mi andi noon gueɗe ma foof min tan mbawɗa libde min mbawɗa hollude ka criminel min mbawɗa hollude a jogui doole yaw ya Allah ne seedi de ko jiimi hanki lamba ko e hakkunde diginal ngal ko jiimi ko onon ɓeɗe kala jiɗɗum jottaɗo ene janto ɗum mboɗo wawi wondade ɗum liɓaɗo fof wiye ko jiimi ko hayi dar a yiyani hayi tus a yiyani hayi dara mbimami aɗa haala tuurema min tuurema onon ɗiɗo fof kon gotum kon gotum aali kala ko jiɗɗa mi rokkuma goɗo mi aali ɗum fof tawa min dogani hen hunde mbimami en denda ko hakkude men noon mbi no arɓe mi pip mi yiyami cippinam jam ko mbaɗo tetteri yaw ay min a yawata komi de anani a fawata ham gacci pawɗa ham de ko deppisime ko tampu men ko joɓa ham ɗum ɗo hay debbo sinno ko debbo ni wonno mbimami ma darnu hoore mum gasi wona mbiɗa o wi pim dogmi wona mbiɗa arɓe wi pim dogmi ko mbaɗode jiyammi min mi yiyani neɗɗo jiyami ko mbaɗo tetteri fayade yam mi lelata ko min mbaɗana ngati mi maayi ana wona neɗɗo wona neɗɗo wona baɗɗo a usat haala yaw an kam an wawide holluɗo yimɓe discitation saabu an e makko fof won gotum koygal ma guila mbaɗɗama entraînement no guila men gandumi victoire kadi deeɗa Ablaye no deeɗa ali deeɗa ali alors war sesi mbaɗami haalde e ma guilnani a jaaba himɓe so mbaɗa haalde e gooso yiyet an e makko fof won gotum saabu kala ko waɗi entraînement an tottimo ala mi tuura yam min tuurema tuuranemi min tuurema den anjimi alande anjimi ala mon tulla heɗem ɗo an ƴeew hakku togas tulla bima haala hakku ba an a wi an a darima dingal a yiyani neɗɗo mo cippirta neɗɗo wahlirimo wonti mbaadi kulɗo kon ladde an ma daro ko wawi wonde hen fof neɗɗo a jaɓat hoddiro mo añi liɓede sippirtake gasi an arande sport nani a wari ko ponnoɗa wadde fof a liɓama ko hoddiro Allah ñande wonde ma liɓ gasi kadi jimmi kadi gomno kadi ko mbaɗo tottir kadi jimmi hakkudigal ngal faydamoɓe heli fawi tan onon dal onon ɗiɗi ɓe so jindiri tan ko ni dende alay sago ngula fawdirɗa ko hen no foti vaccine fawdirɗa ɗo joni ƴew goho ɗiɗi tan yaw la ɗum aɗa wawi ɗum an mbimam hay sino mettello jinnoɗa e dingrali a dogat taw ɗum kalatake neɗɗo so wahlirima tan wonti kullugel ladde mi dogat an neɗɗo mo poɗɗa dartade wahliro an aɗa mala an eyyi ƴa ko min tan mbawɗa ni mbawɗa ni lamba ka ɗon ko min hakto gubba lamba ka tupan gebe o lamba ka no hattani ubbude min carrière am nane lamba ka hedro mom partal ana fof ko mbawɗa dañde lamba assalamu aleykum aleykum salam yaw wiyete moon yaw no mbaɗɗon ceerno mbaɗɗon tabbere mawɗum